heɗoto joɗe leeso ngo ma rennami Allah de tulla mbino rennintakami Allah de ayci Ibrahima jokken gol Kengal yettude Allah eyyi kam ɗin eyyi andi wonko tottoɗama eyyi pour affaire ala kalnoɗama eyyi nayyi eyyi yeehi dara eyyi eyyi min e ceerno Bocar yaadno eyyi ceerno Bocar min ha dara ɓe naat daral ngal ɓe mbi kala nayyi wonɗo ɗo ko à peu près ko nayyi no foti à peu près yahat e en tawi toon 200 nayyi 200 naggi 200 nayyi c'est bon eyyi c'est bon pour guettode kam eyyi min jetti pulayi tati pulayi tati eyyi comment pulayi fof no foti fotata hen wonde estimation pulayi goto fof ko 3000 c'est bon eyyi ko ɗum jinni wona ko noon ko ɗum waɗi jinni réservation fof noon eyyi reddi ko kalis maar 200 nayyi eyyi 200 nayyi plus 6 9000 guettode 200 nayyi plus 9000 guettode eyyi égal eyyi égal sukko anani ayci égal sukko haade ma haalde fot kalama o a woppita gueɗe fal maɗa e Baba Modou mo jogui hen namdal fot kalama o biyoɗi noon an kam caggal ɗum noon min yetti Allah min yettima gonga a saɗa pison an eyyi no gonɗiɗa e quartier o ɗo yimɓe fof no gandi alhamdoulillahi hande normalement kanko woni fotno wonde chef de quartier o wona ɗo chef de quartier wona iliman mi yettima jogoɗa quartier o woppi jogo seeɗa quartier janggam woɗɗa no fewi woppi jogo quartier min mettimo no feewi kala añɗoma min gañi félicitation janno jeygol urma modi attanamno ɗam eyyi horbajema sédité amadou min yiɗi andude bisde kon fof hono mbiddi ko wat ko yaade ɗo ne atte koko ɗum min yiɗi andude minen min mbawa yaade ko ganduɗa min ganda ko yaade min ganda he suk an boy mo halduma bidde ko teyano haala bidde o holomadi demande guilare bindana kam projet holon ari kamɓe koɓe arde est ce que ɓe jogui droit caisse noire aɗa andi ɗum caisse président aɗa andi ɗum ala ministre bawɗo mo wiide ɗum woni caisse noire hoto haal caisse noire am hollo yimɓe an aka bawɗo jogade caisse noire an ɗo jooɗi ala fof gonɗa e legale délégué ɓuuri famɗude won ka waɗaka e legale ha felli wiide ɓanni ha felli wiide waɗɗo conférence andude yimɓe ko yaade ko inchallahu rabbi ko jiɗɗa ko mi tawtama hen ko jiɗɗa ko mi tawtama hen wayno armi haalanma viol andudema tahi ndentimi andudema tahi ndentimi bamodi nam min kam mari minere mi ƴeeyawi hen holon an oɗo tottama budget eyyi heddiɓe mi anda hol ɗum totta minen a tottata kam hunde mi jogo min kam mi famno mabɓe ni de kam debbo an aɗana holon banqueɗinan man noddoyde yimɓe nam aɗan sa tottima gam noddoyade jon ɓoyima conférence o ko hani kaɗaya ayde bonde yenema min manda an tulay ko tawi ɓurtuɗa an tul an e l'erreur dogol ala feere woni ka ala anani tawi an addiɗo hoorema min naddanima ala carte invitation wona carte wiide carte invitation ala carte invitation faydagal ma sa carte invitation an ɗum ka toño an ka toñode an kam ka toño kala hangal min ɗum kanga min de d'accord ma ka ɗaminiɗo te ɗaminiɗo mayi koye dabal suudu teno an gollo yimɓe an wona yiide yimɓe an ɗaminɗa ka totte guerton ñamata ko yiɗata tette min tawi ayde min ke wona o nanide bon est ce que en ƴeewata wadde ko adiyen ko ɓuri quoi par ce que ni no sonti ko ni en wonno koye ɗum min ɓuri terno daño ko gaño terno heewi kañum onon ko tawi min ko jam tahi no dumon an ko woni fandare ma guilaɗa wona ko jam Ibrahima ko woni fandare ma Toulay ko woni fandare jam tawmiɗo ɗum jinmiɗo anne ko woni fandare ma way min noon jibinaɗo galle belladel mawni galle Poutine an fandare ma ko ñaam fandare ma fof ko ñaam kagar hol wiidena haala haal vas-y les paroles haal ko mbedda bammaji réunion ka toñowo Victor eyyi caggal yaari noon eyyi joni wona on jaɓi ko foof eyyi joni en mbaɗa avancé gueɗe en mbaɗa avancé min haali on noon eyyi o haali basno eyyi ya heɗo woni on mbaɗo hande
ɗo ko wonnande boy hal o ko rafi won o ko rafi won musumala ɗo kiire o ko rafi won o won ko won joni ɓaade en ndenni ɗum ɗo ɓurno wonde nécessaire mbo sikki hankadi eyi ari ha etin ko janggo tan inchallah eyi donc hankadi ƴeewde gueɗe holno yaara eyi point mo ganduɗa eɗen mbawi ɗum hebde ɗo e domain wulle woni budget o inchallahu rabbi onon ɓe tottumi kalis ɓe goto e mon fof mo waɗum convoqué a nani kalis tottirtake e hakkude galle garon suuɗo mi totta mon kalis o nani de an ko mbimami ko banggal seesuji e base uji yo timmu anne moom totte budget nga an noon budget ma ɓuuri hewde nga nayi ɗino keewi e guertoɗe garami tottuma anne kadi barmeji mi tottuma Allah jarama on jarama i min noddu yo yimɓe wena Allah looto janggo anani looto janggo anani Baba. An no foti may mbiɗa Ibrahima Allah jarama on jarama yontima e moon boy Allah jarama jarama eyi haydine kalata e makko Ibrahima de andinamo yo toon gaydi ɗum wona haala jutori ko annan ɗum an ko kala koyɗa ko taka bama fofu kala koyɗa ko taka ɗon waɗanimi ko jogui to liggey galle eyyi Allah jarama jarama Allah jarama jarama Allah jarama jarama he ummo saɗa hen ko mbatta ɗo ko mbatta ɗo ko woni